Bismillahi rahmani rahim. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, kala marɗo nawnaare yo Allah sellin mo. Marɓe anndeeji ɓe yo Allah ittan ɓe. Bakkatuuji meɗen janɗi fanɗi suuɗi feeñi, toriki Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah on yaafo en. Haray darsu meɗen on ko duwanoɗen yewde hannde, ko maaku Nelaaɗo gooto sallallahu alayhi wa sallam faaltede en anndintinde ɗo. Ko honbo woni o maaku? No woodi bakkatuuji ɗi jiyaaɗo faggitoto, Allah lettira mo ɗi ka aduna ga ko adii laakara. Ko ɓeynta kon Allah o ñawlinta. No woodi bakkatuuji goo ɗi waɗata, Allah subhanahu wa ta'ala nennana ma ɗi ɗon haa tuuboyaa ɗi. Ma ɗum o acca ma ɗon haa ñalaande darngal, hara mo terti ma ɗon e majji. Kono no woodi bakkatuuji tati goo hino ton, si a waɗi gootun e majji, Allah lettirte ɗi, o yaccinante lette ɗen ka aduna ga ko adii lette ɗen yawmal qiyama. Ko fii ɗin ɗon yewteten ɗo, inchallah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo kala bakkatu mo waɗɗa, Allah nennante mo ila yawmil qiyama, go'o, illal baghi, sinaa ko wi'etee kon bewre. Neɗɗo si o yehi haa o bewi e hoore jiyaaɓe Allah ɓen, e tagu Allah ngun, o tooñiri tagu Allah ngun sabu doole makko, o tooñiri jiyaaɓe Allah ɓen sabu laamu makko, o tooñiri jiyaaɓe Allah ɓen sabu ganndal makko, maa o tooñiri ɓe sabu jawdi makko, maa o tooñiri ɓe sabu jaahu makko, maa o tooñiri ɓe sabu neema ko Allah neemini mo, o ƴetti on ɗon, o fawi e hoore jiyaaɓe Allah ɓen, o bewi, Allah lettay mo ko aduna ga ko adii o lettoyde mo yawmal qiyama. Ko wiyetee kon albaghyu, ko wiyetee kon bewre. Bewre no naatora e muɗum ko wiyetee kon tooñe. En fof hiɗen anndi qissa lolluɗo, moƴƴa non. Lanɗo wonɗo ko lanɗo tooñoowo. Yummiraawo non ari waɗi togohum muɗum kum baki e kuuru lanɗo on. Lanɗo on haanuno waɗande mo suudu, o waɗaari. Lanɗo on haanuno mo wernude, ñammina mo, ñawnda mo, holtina mo, hiwa mo, o waɗaari. Yummiraawo on non waɗi togohum mum kum baki e maadi lanɗo on. Tawi fow hino anndi, kono lanɗo on annda, ɓay ko hewtugol tun naata ka nder kuuru naatoya. Ñande goo himo yalti, himo taaroo tata makko on, himo ndaara, himo manto, o haynii kun. Tawi si a yi'ii, taway hino ɓolɗi, wa ngin palewi ɗon fow hara, kun pakkahun hino bakaa ɗon. Lanɗo on o ñaaɗi. Tawi yummiraawo on alaa ton, hino yehi jinndoygol ɗaɓɓoya ko ñaama. O lanndii, ko hombo waɗi kun ɗoo? Ɓe inni ko yummiraawo mo maraaka wona. Ko on waɗi kun ɗoo ɗoo. Lanɗo on yamiri garde on fow yo ɓe ittu kun. Ɓe itti kun, ɓe lanci kun, ɓe laɓɓini ɗon wa si tawi wa'i haa hannde batte goɗɗum waɗaari ɗon. Yummiraawo on artoyi jemma no niɓɓiti. Ndiyan hino saaƴude. Hakkee ko ɓe fitti kun, yummiraawo on tarti, ɗaɓɓiti haa ronki yi'ude hay batte makko. O lanndii aynuɓe ɓen ka dambuɗe. O inni, ene ko hombo itti ka mi wonnoo ɗoo? Ɓen inni ko lanɗo on yalti yi'i kun ɗon, o yamiri yo men fittu kun. Men itti. Yummiraawo on sintiri inni, "Allahu akbar." O ɓanti, o ndaari dow ga. O inni ko, "Ayyo Allah, o naatiiɗo, o waɗanaari lan, o wannaali lan ka mi wona. Fiyaake amen o fow ɗa waɗi e juuɗe makko. O darnanaari lan, o holtinaari lan, o ñamminaari lan, o ñawndaari lan, o hiwaari lan. Mi ƴettii kun ɗoo kadi mi waɗii ɗoo ka mi sora. O arii o ittii kun, tawi mi alaa ga. Allah, fewndo o ittata kun, an hari ko honto wonɗaa?" O lannda ngal ni. Min hari mi alaa ga. Jooni non Allah, fewndo o ittata kun ka mi sorata ɗoo, o waɗanaali lan ko haani lan waɗande kon. Mi waɗanii kun ɗoo ka mi danda wonkiihun am. Mi yaltii mi yehi ɗaɓɓoygol ko mi ñaama. Hay ɗum o okkortaa lan, mino ka ɓaawo kuuru makko ɗoo. Fewndo o itti kun, Allah, an hari ko honto wonɗaa? Ko du'a on fow ni. On anndi no woodi du'aaji yimɓe tato ɗi ruttataake, no tawa e muɗum du'aul mazlum, du'a neɗɗo tooñaaɗo, wa in kana kafiran, hay so tawi wonaa o julɗo. Wonaa noon fere o ɗoo ko julɗo. Allah subhanahu wa ta'ala o tonginaari hannde kadi. No anndirɗen non o wi'i ka ɓeya to, ka annabi Luutu en to, "Wa ja'alna aliyaha safilaha." Ko non Allah waɗiri galle lanɗo on ɗe fop majje, o munciti ɗe, o waɗɗi ka asfin makul, ɓuri ko oya waɗi kon tatahu yummiraawo. Ko wiyete kon albaghyu, bewre. On anndi kadi bewre nden ɗo, Fir'auna o mo annduɗon, duuɓi 400 himo waɗde kala ko o faala. Allah no tertii mo ɗon. Karamakooɓe goo wi'i no tawano sabu ko Allah nennani mo ko mo acciri mo haa ka laamu, ko keefeero tigi kono hari mo ɗoftino neene makko. Kana barran bi walidati. Mo ɗoftino moƴƴa no malgré ngal bandiyaagal makko fof, no tawa ko Allah accirno mo ko. Kono yawno haa o yawti ko wiyetee ko ligne rouge on. O inni, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Ko ono e yimɓe Misra ɗo, Bani Israil, on mara hay e gooto reweteeɗo si wonaa min. Ɗum ɗo satti e Allah moƴƴa moƴƴa non. Allah acci mo ɗon. Ndaarugol so yiltitoto. O wowloyi non konngol ɗimmol ngol. O wi'i honɗum, "Ana rabbukumul a'la." Ko min woni Allah mon ɓurɗo e toowude on. Si tawi Allaaji goo hino woodi, kono ɓurɗo toowude on ko min Fir'auna. Nde wowlunoo ngol ɗo, tigi tigi on Allah subhanahu wa ta'ala freeni mo ɗon fewndo hannde kadi. O inni a yawti ligne rouge on. Fa akhazahu Allahu, Allah on nanngitiri mo nakaalal aakhira. Lette sakkitiiɗe ɗen, kon ko o wowli ɗon, wal ula, e aran ɗen ko wi'unoo to kon, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Sabu bewre nde. Kono o yawno haa o kolonisi hakkille Bani Israila ɗen, wondema kanko woni Allah, wondema kanko kadi o maayata. No tawa ko Allah accani mo kon, o jaɓaari maayo ngon ñaama mo. Sabu na ɓe o ukkodunoo ɓen fuu ka maayo. Ɓay ɓe ari haa ɓe hewti, ɓe tawi ɗo alaa ka feƴƴiree few. Fir'auna faalanooka ukkaade. O faalanooka few. Kono yo Allah dandu lanɗo o heɓude mbatula bonɗo, o bonay. Si mbatula on boni, lanɗo on kar han o moƴƴirta. Ko habda ko ɓen ɗo yeeti ma o. Ko ɗum mawɓe men ɓen toroto yo Allah dandu en giɗo gaño. Hiɗa jogitii mo ko giɗo ma, hara ko gaño ma ɓaleejo. Ɗum no hulɓini. O ndaari Haamaana, o ndaari Qaaruuna, o ndaari ɓe fof hannde kay tigi o mbatla o fof. Ɓe inni ɗo, min mi laamike e nder leydi Misra duuɓi 400, haa hannde mi yaari ngo maayo no seeki. Mi ukkotaako. Firawna inni mi yaata fes. Ɓe inni ko an yo lanɗo. Ngo waɗiraari ɗum ɗo, si wonaa teddingol ma, hara ko fii ko moniɗaa kon, fii ya yaw nanngoy o gaño ma Muusa e koy, fii ya waro ɓe. Ɓe coobi mo ɗon haa o tappi puccu ngun o ukki. Fow ka sakkitiiɗo on ɗon e yimɓe Firawna ɓen ukkoto, sakkitiiɗo on ɗon e yimɓe Muusa ɓen hino ƴawoyde. Ɓay non ɓe fow ɓe ukkike, yehi haa arano on ka yimɓe Firawna ɓen hewtii ka ƴawa. Annan Muusa tawi ɗum maapinii mo hannde kadi. O faalaa ƴettugol tuggor ɗum hannde kadi tappa maayo ngon kadi fii yo ngo yiiti du. Ɓay o tappuno ngo tun ngo lanci. Allah inni, "He Muusa, wattanii la hakkil. Watrukil bahara rahawan." Keɗa sika ko doole ma ndu tuggordu ma lancino. Terto ngo ɗon. Terto ngo ɗon. O inni, "E Joomi." Allah inni, "Innahum jundun mughraqun." Ta ɗum maapine. Ka adotooɗo on innoyde no ƴawde to, haray o ga gayniiɓe fow. Ko ɗum ɓe adda e questionji ɗin. Ɓe inna ko nokku honto naange memi nde wootere memitata ila yawmil qiyama, ko ɗon, kaka ndanka ɗon. Kaka bahar ɗon. Jooni non ɓe ukki non hannde kadi. Ukki few Firawna ɗo on anndi pellet ɗo ko o halkotooɗo. Ɗon anndi ko o wolnoo ko, tawi hewti nokku goo. Ko ɗum holli himo annduno Allah no woodi, kono o sali. O inni, "Amantu billazi amanat bihi banu Israil." Min kadi mi gomɗini on Allaajo mo Bani Israila jokki. O haaɗaari ɗon, o inni, "Wa ana minal muslimin." Min kadi mi faala jeyeede e julɓe ɓen. Kono tawi woni trop tard. Nelaaɗo sa sallam no maaki, kala bakkaatu mo waɗɗa, "Man taaba qabla an takhruja shams min maghribiha taaba Allahu alayhi." Kala tuubuɗo, ko adii naange fuɗirde e mutirde, ko adii wonki kin hewde ka honondere daande, Allah jaɓanay mo tuubuubuyee on. Kono tawi oɗo laawiki hannde kay woni trop tard. Allah inni mo, "Al ana, ko jooni non, wa qad asayta min qabl." A yeddiino haa non, min addanii ma preuve ji fof, a salike. O inni, "Al yawma, hannde ɗo." Shaahidu on e ɗum ɗo fof, koko Allah addi, "Al yawma nunajjika bi badanika." Fii honɗum? "Litakuna liman khalfaka aya." Piiji ɗiɗi. Go'o, yo Bani Israila anndu pellet, innunooɗo on ko, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Innunooɗo on, "Ana rabbukumul a'la," hannde ko kanko waali ɗo e leydi. o lappi dande e leydi. Jakana Allah o Allah. Siko o Allah nun o mayatano. Ɗon woni go'o. Fiyo wonan kadi kala laamoyiɗo artoyeyɗo ɓaawo ayatan mande. Goɗɗo fewndo o laamota ko duuɓi 100. Ko beyi o, ko beyi o heɓata ɗin. Hay so o heɓi ɗin, haray o ala hoore cellal. Haray ko woni takko makko, ko woni ko laami. Yo waajitor, o heɓata ko Fir'auna heɓi, yo andu Fir'auna ko ni sakkitori, kanko kadi ko ni woni ko o sakkitorta. Ɗum ɗo no tawa e toɓɓere aranere nde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah yeccinanay on tigi lette ɗen ka aduna ga, ko adi lette ɗen yawmal qiyama. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko honɗum? Ko uququl walidayni, ƴaggal ngol nene e baaba. Neɗɗo fuu neɗɗo mo etike haa ƴaggani yumma mum e ben mum ka aduna ɗo, Allah yiltindiray haa heɓa ɓiɓɓe ɓe ƴagganama ka aduna ɗo ko adi yawmal qiyama. Ƴaggal ngol yumma mum e ben mum. Ko hunde tawata hande fayɓe ɓen considéra ɗum hay e hunde. Paykum wowla e nene mum wowla. Paykum wowla e baaba mum wowla. Ɓe darondirana haa hewta nokku goo. Tawa mawɗo on ko yo haylu hoore, tawa kañum yo fanku, wata kawtal ngal faabo ɓe. Perdi waɗi. Perdi molnaɗo waɗi. Ƴetten ɗon message tati pet. Miijite sahabaɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe Allah inni, "Laqad radiyallahu anil mu'minin." Attestation total, complet. Anon on me weltanike on. Oɗo hewti ka o maaya, tawata o wata wiwde la ilaha illallah, sabu gokkunni nene makko no seytinani. Gokkunni. Gongel ni. Ko fotata e tuggande mesalal, nene makko no seytinani. Kalimatu shahada on ronki yaltugol ka dande. Ko tawanoɗo kadi non e seytanaɓe ma ha e aljanna. Tawi ko honɗum woni probléme o? Ɓiro makko no seytinani mo. O yawaki ɓele ko ɗuuɗi, o yawi ɓe e hoore o anda. No ɓe addirta noon fi yo faamo, ko juldere hewti, o waɗani yumma makko basin, o waɗani ɓeygu makko basin. Tawi basin ji ɗi no fota tek. Couleur goto, prix ji gooti, valeur goto. Fi en faamo. Ɗum ɗo pet. Tawi ɗum ɗo ɓe laar nen makko. Nen makko inni addu'a kalam fonnude e ɓeygu ma. Sabu ngol ɗum ɗo, o wawa wi'ugol la ilaha illallah, ka o mayata. Si tawi noon hino woodi hannde e meɗen ƴettayɗo ɓeygu mum towna e hoore mawɗum. Si tawi hannde no woodi e meɗen yennayɗo yumma mum e baabe mum. Si tawi hara hino woodi hannde e meɗen piyayɗo yumma mum piya baaba muɗum. Wo ko ɓuri fanɗude e yawagol mawɗo muɗum, ko yo ɓe fuɗɗo maakude tun wowla konnguɗi moɗon ɗin boɓɓondira hara gooto e moɗon nanaari ko oya wowli. Hakke hiɗa hawji, yo ɓe nanu ko nanta kon, ma kamɓe ɓe faala, ya nanu ko ɓe faala maakude kon. Ka téléphone no ronkon faamondirde fof, mo be no wolde. Haray a yawike mawɓe maɓe, yo Allah dande e mayde e muɗum. Dare hadis daɓɓo ka ɓurnaɗo ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam. Wo siɗa faala andugol alhaali ma on hakkunde ma e Allah, ya jangu o hadis ɗo. Ɓe maaki, "Ridar Rabbi, yarluye Allah on, fi Allah no yarlani ma mo weltani ma, wo fi ridal walidayni, hino e yarluye mawɓe ma ɓen ɗiɗo." Si ɓe yarlani ma, ɓe weltani ma, andu an e Allah haray safa. Wa sakhatu Rabbi, tikkere Allah ne, fi sakhatil walidayni, hino e tikkingol kadi nene e baaba. Hande ɗo a moɓindiray ɗo fayɓe 100, si heɓa gooto, tawata yumma makko o, baaben makko o no weltanimo. Sina ɗum mo yiɗɗa o ustaz en haray dey, tigi tigi o mi faala yon walla, fi paykun kun. Mo yiɗa o ko ɗo. Na paykun ustaz, na paykun mawɗo, na paykun ceerno, na paykun. Mo yiɗa o, o ka yarɗa o, meɗen tori du'a fi fayɓe ɓen. Jon non ko avenir meɗen on e ndi leydi. Ko ɗum joɗɗini en e ndi leydi. Mo yiɗa o ko honɗum haɗi men yaha ko fi ɓeygure nden. Jon non ko ni woni ko woniri. Hiccanki meɗen yewta ɗo, goɗɗo yewti yewtere, ko komi woti miijitoyinde. O inni wo joni hewti nokku go, ka goɗɗo ƴamanta ɓiɗɗo mum, okkitirta ɓiɗɗo mum. Ko ɓiɗɗo on arata inna ko oɗo jombata lan, ko oɗo mi jombata. Subhanallah. Ko ɗum woni ko fewndo fewndo ka. Ɗum le kay ko sa heɓi kadi. Helɓinike. Jon non goɗɗo so woni e hoore ka diina, a woni ɗo julɗo, kala ko jokkuɗa ɗo, ko jokkuɗa ɗo. Ɓe mawɓe wonɓe sabu woɗaɗa e hoore o aduna, ɓe no seytinanma. Hiɓe fankiri ɓay ɓe mara feere. Hiɗo wondiri ka nder suudu ton, ɓe faalaka yaha to kadi. Kono ñande ɓe ɓernde maɓɓe no sumude. Ko ɓe ɗanoto jemma ko ɓay ɗoyngol ko jamfa. Gongel ni, hara ɓe fini miijitagol. Fi oɗo, no gasa gokkoy hara hay ɓe naatari ton. A annda si naati ma naataani. Jiwum ɓornoto yalta tigi tigi, a susta inde kum ɓornotaako ɗum no. Leere mo hewti o, a susta inde kadi o naatata kadi. Moyendereere ɓe jaɓi, ma ɗum moyendereere pallitike. Payle ɗen ɗo fof 18 ans tun mi faalaama iwde ga suudu. Mi faala yawde few hannde kadi. Jooni noon oo ɗo noon, annden pellet o maayay. Allah hiɗa anndi pellet ko honno woni relation hakkunde ma an e Allah. Fa maza taqulu li rabbik? Ko honno wonti wi'oyta joomi muɗum? Si tawi hara ko ni wonti dankori. Dari enen ɗo fewndo ɗo ni, ko maapiɗen ɓi fiiɓe mawɓe. Mo bee men yo wattan hakkil, kala ƴeewtoɗo ɗo yewtere. O yewtata haa o gaynoya, o ronka duwanaade mawɓe meɗen ɓe. Few. Yo noon ndaare enen ɗo fuɗɗoren ka Ustaz Ba ɗo haa hewti toon ka mi woni ɗo ni enen ɗo fof ɗo. Fof ɗo ko jibinaa ɗum ka meɗen ne'a needi meɗen ni woni ko ari ɗo. En ɗo fof en duwanto mawɓe. Hara noon enen kadi ko jiidiɗen ɗo duwanoyto en. Question mo walla ɗum. Wallahi le nafa ɓe ɓiɓɓe ɓe jiidiɗen ɗo ko nden huunde ɗon pet. Mi ƴetta e misal wonɓe ka ñamannoɓe Ustaz Ba. Ɓiɗɗo maɓɓe yimmoytaako ɗo inna mi jonni on passeport européen. Ko kamɓe jonni ɓiɓɓe maɓɓe. Payku maɓɓe yimmoytaako ɗo inna mi naɓete Makka. Ko kamɓe si naɓay ɓe. Payku maɓɓe innataake ɗo mi naɓay on, mi jindina on aduna on. Alaa ka ɓe hewtaari, ka ɓe faala wo kadi ɓe yahay. Payku maɓɓe immoytaako ɗo jonna ɓe ɗo concol ngol ɓe wata ɓornaade hoore maɓɓe. Payku maɓɓe innoytaake ɗo mi jonnete, naɓete Europe, mi naɓete Amérique, mi naɓete ɗo e ɗo. Mi hajjinoyte, mi darnante suudu, mi ƴewnete e avion, mi soodante oto, mi soodante ɗum ɗo. Ko huunde wootere woni ko haton jinɗen e ɓe fayɓe. Ko si tawi a laatike fure, si kum payku ina Allah mi torike ma yaafo baaba, yaafo neene. Allah no seeɗi ko ɗum ɗo. Ɓay ɗum ɗon nafay en. Kono amma ko yowondiri fii piiji aduna. Enen hiɗen dogude ko accanen ɓe. Kono est-ce que hara ɓe anndi tan o yeey? Nde inna ɗo fii sabilillahi ɗo wo watte ɗo joni. Hewti fii toragol ɗo jaami. Waɗanen mawɓe ɓen. Ko en fof en adondiray. Mo ɓe no waɗande mawɗo mum, waɗana mawɗo mum. Ko ɓe yangino fii meɗen ko wallahi yalti e meɗen. Yo Allah yaafo fatiɓe. Wallahi battini. Joni noon hakke ko tawata fii ɓe fayɓe e fii ɓe mawɓe no hulɓini. Pii du'awuji tati no ton, Allah acciraari en yen du'orno faalata ɗen. Hakke ko ɗi hulɓini. Fii fayɓe ɓen, fii mawɓe ɓen, fii rewɓe ɓen. Ko problemji ɗin ni tati. Allah tindini en ko ni du'orte, hakke ko tawata hino maapini. Masalan, ka sonnaaɓe ɓen Allah inni wi'e, "Rabbana hab lana." Ko nuki yeeso ɗon? "Min azwajina." Parce que ko si ɗon moƴƴi, kon ko arata yeeso ɗon kay si moƴƴa. Ko nuki yeeso ɗon? "Wa zurriyatina." Si kunɗa moƴƴaari, ko kara hankunɗa moƴƴiroyta. Hab, ko wiyete dokkal, ko ya okku goɗɗo ko tawata hiɗa faala, tawata sa okkimo kadi o weltoray kadi. Kala ka yiwɗo kadi weltoray dokka, ko ɗum wiyete hiba. Hiba hino mawni ɓuri ko wiyete hadiya. Si mi ƴetti kunga to mi jonni usa mi okki on, ɗum ko hadiya. Kono ko wiyete hiba kon tigi ko tawata kala okkaɗo sifa ɗum ɗon, pellet o weltoray. Yono ine, "Rabbana, joomi amen, hab lana, mi torike ma, okku men, min azwajina, e ɓe sonnaaɓe amen." E homɓe, "Wa min zurriya, e ɓe, qurrata a'yunin, ɓuuɓol ɓernde." Mawɓe men ɓen ko ɗo ɓe firi, kala mo heɓaari ko faalaa kon, ko honɗum o heɓata? Ko ko faalaaka kon. Sa heɓaari qurrata a'yunin, ɓuuɓol ngol ka ɓernde ga, ko contraire ɗum ɗon woni ko heɓata. Ko wujiɗa nebbam wo, ko ɓorniɗa labaaɗi wo, haray nder ga no huɓɓude. Si ga hentike, yalta e jalba. Ɗon ko feere. O addoyi du'a on goo kadi, ka fii ɓe ɓiɓɓe kadi. Tellement ko problème ka aduna, problème yawmal qiyama. Jooma daali honno? "Rabbi, joomi, awzi'ni an ashkura." Andi hiɗa andi tan nde Allah taw. "Ni'mataka allati an'amta alayya." He, nemaji ɗi Allah nemini en. Allah nemini en ene ɗo dey. Jogiiɗo passeport mo roi on, jogiiɗo yahay kala ko faala. Ɗum ko nemagoy. En jotto ɗo haa bibi goɗɗo ina tan yaltu, ɗum ko nemagoy. Ɗa jogii cellal, gooto ƴawnaka ɗo adde, ɗum ko cellal, ko nemagoy. Ni mo ɓe no mari hay ko 1000 euro ka compte mum, ɗum ko nemagoy. Sa immike ɗo a yehi ka men koye suudu ma natta, ɗum ko nemagoy. A tippoto ka airport, hara otowal ma ngal no habbi ma, ɗum ko nemagoy. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jooni noon o inni, "Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Min taho, ko waɗanɗa lan kon taho. A waɗi lan julɗo. Goɗɗo no hiira kiikiiɗe ko julɗo, bimbi hara o wonti keefeero. Goɗɗo no wona bimbi ko keefeero, kiikiiɗe no hewta hara o wonti julɗo. Jooni non nde finɗa o a tawi ko a julɗo, hande mi juulo yaari subaka, subhanallah. Har ñalla ngal fuu ɗa muñi. Wallahi yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Iman on no ka ɓernde ma. Wo iza ra'aytumu rajula ya'tadul masajid, fashhadu lahu bil iman. So yi neɗɗo himo duumi, soono ɓe soono, ka juulirde mi juuloyta, wo seeditane o, o ko marɗo iman. Jooni non, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Go, ɗiɗi, hombo hikki ɗon? Wa ala walidayya. Mawɓe am ɓen kadi. Par ce que si Allah neminirano ɓe cellal e iman, ɓe watano lan ne'ude ndi neydi ndi mi ne'i ɗo. Ko ɗum woni anditangol goɗɗo. Toujours ko enen kadi, ko si fayɓe men ɓen anditanoyey en. Allah no tindinde yen anditan jibinɓe en ɓen. Ɓaawo o tindinde yen anditan mo kanko, Allah waɗanɗo en haa gayni waɗani mawɓe meɗen kadi. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Woni ɗiɗi. Tati on, wa an a'mala salihan tarda. Allah mi torike ma, arsikan kan nde mi gollata gollal moƴƴal hara hiɗa welangal. Gollal hino wooda hara ko moƴƴa kon hara Allah faalaka ngal. Ça ne sert à rien du tout. Ko honɗum o hikkoy yeeso ɗon, o addoy kadi payle ɗen ɗon kadi. O inni honno, wa aslih li fi zurriyati. Allah mi torike ma moƴƴinan an koye ɓikkoy. Ala du'a ko karamokoɓe wi'i ɓurɗo moƴƴude ko tororte fii fayɓe ɓen ɓuri oɗo. Si waɗama islah, si tawi moƴƴi, hunde innama nde moƴƴi, a yiyata ayibe hay hunde e muɗum. Allah nde yewtuno ɓeya to, ulaika ma allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i. Ko honɗum wattuno yeeso ɗon? Was-salihina. Jon non to ko wini wa aslih li, mi torike ma moƴƴinanan koye paykoy. Inni tubtu ilayka. Mi tuubi, mi ruttike, min kay mi jeyama e julɓe ɓe. Kono moƴƴinanan ɗum ɗo. Si ɗiɗo tati moƴƴirari jeya ɗon, haray o heɓi ko wiyete kon sonja wonki. O heɓata ko wiyete qurrata ayun. Yo Allah okku en ɗum ɗo. Du'a tammo on, ƴette Annabi Ibrahima, Khalilullah. O ko njaatigiijo Allah. Ko oɗo Allah jarribori piiji 10. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, o addi honno? Fa atammahunna. Ko jarribora kon fop o timmini ɗi, no tawa e muɗum kadi yo hirsu ɓiɗɗo makko on, o wa'inni o waɗa e few. Kono oɗo mapinno mo fi o ɓiɓɓe, ha o waɗi du'a. O tori. Wa alaikum assalam tullah. O tori. O inni honɗum, Rabbi joomi, ij'alni, mi torike ma waɗan min taho. Honɗum muqima salat. Arsikan taw mi ñiiɓa e julde nden taw. Paykun ko kun ɓoyli, wo ko kun ɓoyli. Si tawi hikun juulude, hara yurja minhu khayr. Si tawi tun o juula e waktuji ɗin o fukkata, hina tuwa kanko e nen makko e baga mam ɓe darondirani ɓe piiri ha yoni so o juula. Ma ɗum kun juuli o siɓe ɗon. Ande kun paykun ɗo himo e hoore laawol peewal. Inna salata tanha, e honɗum? Anil fahsha'i wal munkar. Ko si Allah haɗima ɗin ɗo si yaha juula. Si ney goɗɗo woni o juulata, haray hulɓinike fi makko de. Joni non Annabi Ibrahima kon ɗo o wullino o tori. Ko ɓuri hulɓinade e du'a on, ko annabajo tori fi yo annabajo ñiiɓu e julde. Si tawi annabajo njaatigiijo Allah huli fi yo annabajo ɓiɗɗo makko ñiiɓu e julde. Kon ɗum sikkuɗa an e min. Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati. Annabi Ibrahima ko abal anbiya. Ɓiɓɓe makko ɓen fop woni annabaɓe, taniraɓe makko ɓen kadi woni annabaɓe. O tori fop yo Allah waɗuɓe ko ɓe ñiiɓuɓe e julde. No wodi karamo ko jogo adduɗo yewtere. O inni, o inna ko sahabaɓe waɗi, o innari ka Qur'an. Sa heɓi paykun Allah jarriborima kun. Tawi kun ala jaɓude ñiiɓugol julde. O du'a ɗo nene e baba watta mo ñande be ñande ɓe wirdo mo 41 fois. Laabi 41. Hara ɓe mankinari. Bi iznillahi ta'ala, Allah tabintina e julde nden e maɓɓe. Si tawi ko khalisa ka nder ɓernde ga. Ñande be ñande sa salmini subaka, Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Waɗa o ɗo fi payle ɗe. Ko haqqeji 18 l'islam on waɗi, ko enen babaɓe duwaɗen jonnitude ɓiɓɓe ɓen. Si tawi ɗin ɗon timmi hande kadi ɓe kaloytama yawmal qiyama. Sakkitiɗo on ko ñande jombanɗamo ma ñande jombinɗamo. Haray woni ka fen hande kadi, lanni, lanni. Joni noon ɓeɗo annabaɓe ko ni woni ko ɓe mapori, enen kadi koyen wattan hakkil moƴƴa e muɗum. Ko ɓe tororno kon, ka ɓe huluno ɗon, hulen non. Hande ko enen ɓuri haanugol hulugol. Tentini non en ƴettoyi woɓɓe en addi ka haanano ka jooɗeede. En jibini woɓɓe ka haanano ka jibineede kadi. Wela fii koy, ko jooni non fuɗɗoto ɗe yiwde conséquence on. Hande neɓata ɗo jooni, buy e meɗen arnoɓe ɗo heɓi tanira. E nder 5 ans ɗo hara en heɓi jaatira e nder ndi leydi ɗo hande kadi. Allah landitoyto ɓen fii ɓe ɗo. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Toriki Allah yo Allah fewnan en. Toɓɓere tataɓere nde mi dara wonowa ɗon, aɗo mi naatan nde nde ka fayɓe ɗo ta gooto néglige. Ko hawjuɗa, wo ko hawjuɗa. Ɓay Allah waɗi an fewndo ɗo, Allah timmini nemaji maɗi. An ko hanɗa torade hande, an e min, ko o du'a ɗo. Nyande be nyande ta wopu mo dey. "Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, wa tahawwulu afiyatik, wa fujaati ni'matik, wa min jami'i sakhatik." Si tawi en dullanari subhanahu wa ta'ala, nemaji ɗin o timminani en ɗi. Si en ƴettiri ñaamo ɗo ha nano ɗo, ko ɓe yahari Makka ɓe woni ko kontoto. Woɓɓen ɗo ɓe anda ko laabi julu, Allah newnani ɓe yehi Makka. Toriki Allah ɓe yahari ɓe fof yo Allah naɓu ɓe. Ɗum ko nema non. Tugaale l'islam ɗen fof a timminiɗe. Hande ko woɗanma ko yettugol na wullitagol. Ko ha yetto Allah. "Allahumma ya an Allah, inni no min a'udhu bika, miɗo molima, min zawali ni'matik." Ɗi nemaji ɗi jonnoɗa la nde ɗi iwata, riwata ɗi. Allah no wawi jaɓitude ɗi e nder minute goto pet. Hara ko ɓen kun fayakun. O jaɓita fop. Jiɓɓoɗa wo ko honno ɗum woni ko woniri. Ta goto e men yeggi to qissa Qaruna o. Nde o yawno ha o waɗi ni hande kadi. "Innama utituhu ala ilm." Ko sabu gandal am mi heɓiri ɗiɗo fof. E gando ko no, "Fa kashafna bihi wa bidarihi al-ard. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu. Wa ma kana min al-muntasirin." Allah halki fop, kala ko o jeyno halki mo. Hay goto kay tawi wawata mo intervenande walla kadi. Ɗiɗo piiji ɗiɗi, Allah yaccinanay on tigi lette ɗen ka aduna ga ko adi laakara. E wino toɓɓere aranere nden, ko bewgol. Ɗimmum ɗum ko ƴaggal ngol nene e baaba. Mi toriki Allah, kala tawayɗo no faamodiri e fayɓe ɓe, yo Allah duuminan mo. Mi toriki Allah, kala tawayɗo no jogii ɓitteende e sonja e sohla fii ɓe ɓiɓɓe, yo Allah fewnanan, fewnana mo. Yo Allah fewnu ɓe ɓiɓɓe julɓe e hoore laawol Islam. Allah, min tororima inɗe ma ɗen fof e ndu lewru teddundu ɗo ka suudu Allah ɗo. Kala ɓiɗɗo julɗo ɓoyliɗo, Allah fewnu mo. Toɓɓere tataɓere nden, ko Allah yeccinanta on tigi lette ɗen ka aduna ga kadi adi laakara, ko qati'atu rahim, taƴugol enɗam. Qati'atu rahim, taƴugol enɗam. Musidɓe, enɗam taƴataake. Enɗam ko inde jeyanum e inde Allah. Enɗam e nde toɓɓere nde mi yeɗɗo joni ɗiggal ngol nene e baaba, no tawa e toɓɓe ɗiɗi ɗe Allah waɗirta barki e ngurdam goɗɗo. No tawa e toɓɓe ɗiɗi ɗe karamokoɓe wi'i hino wawa wonde sabu ko ɓeydi balɗe goɗɗo. Karamokoɓe goo ɓe wi'i balɗe ɗen tigi ɗe ɓeydoto, woɓɓe ini ko Allah waɗu barki e ngurdam on tigi ɗen. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki honno e hadith. Wo man ahabba, kala e meɗen yiɗuɗo, fi yo berne maɗam ɓeyde, ya jokku enɗam ɗiggana nene e baaba. Ndaare ɗon, ko fi yo Allah waɗu barki e ngurdam ɗam ɓeydo. Jon non ɗo, si a waɗari ɗin ɗon ɗiɗi, ko Allah yaccinay lette ɗen, o letta ma ka aduna ga, ko adi o lettoyde ma kadi yawmal qiyama. Ndaare piiji ɗi no ɓadondiri. Ko ko wiyete enɗam, o musidal, o musidal, bolonda, ɗum na ko fijirte non. Ɓurna ɗon ɓe maaki, kala julɗo jillondirayɗo e yimɓe ɓen, o nafa ɓe. Ko on ɓuri moƴƴude, ko on ɓura yiɗede ka Allah, e di yawɗo serato on woɗɗiti. Innama ya'kulu zi'bu, ande bono ko nyamata minal ghanami e dammi ɗin ko honkol, ko alkasiya. Ko kol seri ndi kol. Ta goto e meɗen jaɓu tindinirede ko oya wonda e ɗo e Oustaz Ba, ko oya winda ɗo e Alhaji Ibrahima. Ta jaɓu ɗum, mo wuri o andaka so maayi o hattatake. Ndaare ɗo hande no nder nde juulirde heewiri. Ndaare no ɗum heewiri, ley e dow. Ko hommo e men woni yiɗa heɓugo sifa o battane moƴƴo ɗo. Hay goto nulanaka ɗo fi yo ar hirondira ɗo. Kono ɓay o sonnajo ɗo, Hajji Adama ɗo, hiɓe jokkodiri, hiɓe jokki diina kan. Allah yoɓitiɓe. No gasa ko ɓe anda ko, no ɓuri hay ko modi maɓɓe anda ko. Kono ndaare hino, al jaza'u ko min jinsil amal. Arabu ɓe wowlay e misal, Ɓe ina wo khalif tu'raf. Wo hay so tawi ko ya lundo yimɓe ɓen fii ya annde. Fof jooɗo ɗo jooni fotta, hii ɗum ɗo fof ko ɓale. Goɗɗo towta ko inno, non, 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 na ɓale non ko boɗe. Ko an innde ma ɓe, ko an yimɓe ɓe, ko innde ma yimɓe yaltidata. Kono ñande goɗɗum waɗoya ɗo, ina, ɗon anndi ko oya nde ñande yeddindirɗo ja fof wontiri sengo, wontiri sengo, ko kanko. O anndaama ka o anndaaka. Ko ɗum waɗi so o anndaaka, ɓay o tumbitike. Khayrun nasi. Jente hadis on, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof. O innaari hay julɓe ɓen ma gomɗinɓe ɓen. Khayrun nasi, sighatu tafdil. Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ɓurnaaɗo ɓe maaki wo ko anfa'uhum linnas. Ko ɓurɗo nafude yimɓe ɓen on. Si tawi noon an a tumbitotaako. O musidal min mi ronki ɗi réunion ji ñande ɓe. Nanno Oustaz Taïb no waɗa yewtere. Ɓe inni wo sa invitama waɗugol bayana. A ari a tawi tabal no para ha moƴƴi. Pot de fleur ji no joƴƴina, jus no joƴƴina, ndiyan no joƴƴina. An ko ya jooɗo e jullere, hara ko ya ruulo ɗo to micro on hiɓe tappi mo hay fofuɗa to nanoto. Woɗa haani weltanaade ɓe. Sabu no na réunion gooto, ɗiɗi, tati, nayi, waɗa si ɗum ɗo waawi laataade. Ka, si tawi noon a wakkilaaki, on ŋermi, ŋermi ɗon, ɗum ɗon waaway waɗde. O lanndike ɓe adiiɓe men ɗo jooni, ko honno cokko cakka waɗiraa ɗo jooni, sonkooji e yennindiro e ño'indiro, hannde tawata en heɓii hannde ka fotten, wonen ɗo haa bimbi, janngo kadi haa bimbi, haa janngo kadi haa bimbi, hara goɗɗo arata ina leere o yoni. Jooni noon an sa inni a ronkii ɗum, ko honto yahata? Arabuujo ngo inni, wo man lam yamut bi sayfi, mata bi khayrihi, tanawwa'atil asbabu fal mawtu wahidu. Ko faala wi'ude wo sa maayaari ka fii Allah waɗete, a maayoyay ka fii Allah waɗataake, ɓay kanko pellet ko bee maaya, mayde nden pellet ko nde wootere. Ko warata ɗo, sonjoɗa ɗo, ŋermeɗa ɗo, jooni ɗumanna ɗo, ko baraaji wonaɗa e windaneede. Ɓura ko yahata ɗo e kafewal, joɗɗa ɗo, jooni hiɗa windaneede bakkatu ñallal fof. Nde lakkere ɗo ni, ko Allah dandoyte lakkere nde yawmal qiyama. A yaltay ka yaasi ɗo, lakkeɗa. Sika terrain ballon yahuɗa, lakkeɗa. Sika golle ma yahuɗa, lakkeɗa. Ƴawa tram hun, lakkeɗa. Kala ka yawɗa hiɗa lakka, a heɓata baraaji. Tanki hiɗa jooɗi ɗo, malayka no wi'andema, "Allahumma ighfir lahu," Allah yaafo o. "Allahumma arhamhu," Allah yurme o. "Allahumma tubu alayhi," Allah men torike ma jaɓan o. Moƴƴere ɓuray ɗum. Na heɓugol hebbingol kontu tun woni heɓugol moƴƴere, musiɓɓe. Na jawdi tun. Goɗɗo ko haani mantorde. Wallahi mi heɓi ka mi maaya. Townu jungo, a heɓi ka maaya. No ɓuri mantorde mi heɓi ka mi wuura. Fi honɗum? "Wa ma hazihi al hayatu dunya illa mata'ul ghurur." Janfa on gokko ni ko seeɗa ni hara yahi a acci. Kono sa inni hannde mino mari villa molanaɗo laakara. Ɗum haray no weli mantorde. Konto non mesiroyta hoore ma, ka sadaqatun jariya, piiji jeɗɗi waɗaɗi ɗin, ko ɗon yahata mesira hoore ma, anda sa iɗa mari villa laakara. Si tawi a waɗi to ngotun e ɗin ɗon, ñande innaɗo joni o yehi, yehi, yehi. Wallahi summa wallahi. On yiɗiraari lan ɗo fi yo mi maayi ɗo joni hatta activité continue. Woodi yiɗaaɗo hakkundeeji meɗen ɗo ɓuri Oustaz Suhnun. Arno sa'iji goo si duɗal ngal jooɗike wallahi, tanki ɓe hewtaari. Yewtere udditataake. Si ɓe yehi haa ɓe taƴi pat, haa Allah ƴettiti ɓe gooto yeddaari ɓe. Ɓe jonti ɓe teddungal ngal. Fii Oustaz Suhnun yehi, yo Allah yaafo ɓe hannde. Haɗi ɗum on continue. A yaaray non, min kadi mi yaaray non, oɗo kadi yaaray non, en fof meɗen en yaaray non. Et la vie continue. En torori sabi Allah, yewtere nden ne juuti, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko nanɗon ga no wondi e sawaba, fa min Allah, ko immorde e o dow ga, mi yottin. In uridu illa al islaha mastata'tu. Fanunde annen ko haa daɗen ɗi boneji ko fewndi ɗo. Kono wallahi hino mapini la min hara ko nder, nder, nder. Nder, nder, nder mapini fii ɓe fayɓe ɗo. Aya yahata ɗo ha miijo ɗo immaɗa ma en hooten fof, ƴetta ɓe ngureji fof natta. Ko a yahu ha walla koye koye jomba ɗo, jombindire ɗo, jombindire ɗo. Ɗum ɗo fof le pellet, si feewi, tawoyte to. Yo Allah dandu haray ɓoylade. Haray mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnan en ɓe ngureji meɗen ɗi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittan en ɗi sonjaji e soholaji kon ga ɓe ngureji. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala mo ɓiɗɗo mum feewi, yo Allah tabintin mo. Yo Allah waɗu ɓe ɓiɓɓe hunjotoɓe Qur'ana e Sunna. Yo Allah waɗu ɓe ɗoftiɓe nene e baba. Kala marɗo nawnare nde feeñi, nde suuɗi, yo Allah on ndikkin mo. Marɓe meɗen ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe kadi. Kala mo jogaade, yo Allah okkor mo ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barke. Mi toriki Allah, yo Allah waɗe yimɓe yiɗindirɓe sabi Allah. Yo Allah waɗu golleji men ɗin fof hara ko fii makko woni ko gollerten. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Jazakumullah.